Voilà, jooni mawɗo, ko aan woni hombo? Ko min woni Sambanna. Eyi, Sambanna. To Jumaana, eyi. Voilà, jooɗi Jumaana. Eyi, jooɗi Jumaana. Voilà, donc hannde ko yewtere men paala jewtana men ɗo seeɗa. Noon tigi. Sabu hibaaru walla histoire, si yewtaaka tan, koko majjata. Onon si kono ardaani yaara, si on njahii, si woni men keɓaani heen ko men nganndi tan, a tawoyan majji. Noon. Ko ɗum addi hannde ko histoire Moussa Molo e bammun Alpha Molo men paala jewtana minen. Noon tigi. Kono noon miɗo faala taw puɗɗoren Alpha Molo. Hombo woni Alpha Molo? Alpha Molo. Ko on ko Sayku Umar wi ɗum Alfaajo, kono ko Molo Egge wiyete ɗo. Kono Sayku Umar fembi ɗum Alfaajo. Ɗo ɗo Sula Bali ɗo. Ko hoto mbo iwri? Kañ? Mbo iwri, baam muɗum jibini ɗum ko Jalaba. Mbo jibina Jalaba. Baam mum momni iwi Jalaba, yahi Sincoyi Caac to laawol Patta. Baam mum maayi ɗon noon. Kay noon Alpha Molo, tawi waɗaaka Alfaajo. Tawi ko Danna mawɗo. Mbo woni raddida e groupe, kay woni président mumen o. Oɗo woni Daba, oɗo woni Sambel Bayungu, oɗo woni Jibayru Kande, oɗo woni Mawnde Ñaaɗa, oɗo woni Samba Kumba Rigi Daw. Ɓeen mbo raddidanno ni, mbo waɗa président rannaaɓe. Ko noon mbo ɗaɓɓiri Kumba Wudde to Mama Kunda to, to wiyetee Korok. Mbo ne yahi joɗɗinoyi ɗum Caac. Mbo joɗɗini ɗum Caac tan, Malal maayi, ko Malal biyeteeɗo Malal Ba woni baamum. On toon ɓe ngari Sula Bali, jooɗodi ɗo ne pullo biyeteeɗo Samba Egge. On Samba Egge, ko on woodi dikoori gulo en, njobbo gulo en. Ɓe ɓe Saare Dansa, baabaaji Ngansu Basi. Ɓe njooɗodi on ko pullo gaynaako. Ko ɗon Sayku Umar tawi ɓe. Okki mbo alfayaagal noon. Sabu kay woni njaatigi muɗum. Ko Kumba ko Udde jaɓɓi ɗum ngal jaɓɓal façon. Tawi Allah okkiri. Mbo okki ɗum noon, e mbo du'ani ɗum. O ɗofti ɗum noon. Mbo ɗofti ɗum haa ɓe pummi Kolda. Haa koli lumbini ɓe, ɓe njehi haa Dandu. Ñande ɓe mbaali Dandu, kañ Moolo. Mbo wi ɗum, e ceerno am, mi wayni maama. Baynagol ngol ɗi waɗi sababu. Hoko woni sabu o? Ko teddungal waɗa ɗon, tawi faamaama hoko ceerno fummata nin ɗo. Ɓeen ɗinin bati mbo, ko kañ wonno peccirannoɗo kiraaɗe ɗe. Kañ Alpha Moolo. Fecciri kiraaɗe ɗe, ɗi meeɗa tew ɗum seeɗa seeɗa. E on jamaanu, Sayku Umar moosi. Mbo sikki wiide o yii ɗum ko metta tew ɗum ko ɗum jalniima ɗum. Hanti mbo wi o hiraande ɗo hawri sabu kay ko meeɗi ko yoni ɗum. Mbo Sayku wi isken. Ɓe calmo, ɓe kirti haa gasi. E mbo wayni ɗum. Wi ɗum hanti si pinaaɗe mbeyɗi am mi faala ruttaade. O wi ɗum gila ngiwɗen Sula Bali. Haa ñalaande hannde ɗo jamaanu kumpeɗa galle ma o fof. Mi ɓaŋat catal am ngel mi tuppana ma junngo ma ngo culmoɗa hay coppi ma gertoɗi ɗi a yiya e nder galle ma. Wona fii ko heɗiɗi. Hoko yewnintini ma? O wi ɗum ɗo hawri. O wi ɗum awa, kala ko Allah rokki ma ɗi woodi ko haɗi ma. Allah okku ma haa kalifayagal ma haa ɗo Dandu. Kono paama timmode ma ñande mayde feewi ma arande an, a faamat ɗum. Ngara pala ɗo gabur ma. Wotana ɗe leyɗe ɗo Fuuta Jalo e ga mbattidi. Haa aduna gasa. Ɓe ngarta laamaade ga. Eyi, ɗum mi Sayku Umar wi ma noon. O wi bisimilla. O wi jooni, mi anndi ko sababu ko meeɗannoɗa tew ɗum ko njiimi ɗum, njalmi, cikkuɗa wiide mi feliima manngu reedu ala. Min ko ngondunoomi, ko mi sikkuno wiide tan ko jinneeji e bani Adama en tan nganndi fii am. Ndeke ko doomi ngo maayo ko janngo si en lumbannoon en ngo maayo liingu, faaɓru, nooda, ngaadaada, ngabbu, jinne, kala ko rentiɗo maayo ɗo, ɗi mbaajondira kabaaru am, janngo o ganndo e lumba ɗo, ngokkondiren needi. E wotana aduna men bon, laakara men harma. Ko ɗum nanmi tan mbelti, mi hawri, mi moosi, en kawrindini gite. An noon a geddi hiraande, a wi'i a wayniima. Ko bisimilla. Ɓe mbaynondiri, mbo arti ko kanson ko mbo fuɗɗori fetel. Kono a yaawde mo fuɗɗorde kanson ko fetel, mbo nodduno yimɓe naɓi ɗumen to Sutu Bali Kamisa ka en njeeɗiɗo rannaaɓe. Ɓe mbaɗi kaaƴe, ɓe njooɗi. Ɓe mbii Fuladu ɓooyaama halfeede. Leyɗe ɗe fof keɓii halifaaɓe. E leydi ndi ɓe ngoodaa e si wonaa enen. Ndi leydi baynunkooɓe ngonnoo he. Seɓɓe kaptii baynunkooɓe haa seɓɓe keɓii palaas. En njaadi e seɓɓe haa e tawi en njiɗi ɗaɓɓude ɗo kalfuɗen. Wona mbuɗɗinen men leydi ndi, wona mbuɗɗen leydi ndi, kono hoɓe kala keɓa fedde. Ɗum noon mi anndi ho négocier wawata ɗum, belni mbawata ɗum. Sabu ko ni Mali waɗi. Mali, ko ni ɓe dartori Bamarankoɓe, Wasulunkooɓe, Koroboro, Gurdani, Bawkuru, Moosinkooɓe, njooɗi toon, kono ko toon Fulɓe keɓi dula biyeteeɗo Masina, e nder Masina. Sénégal, Jolof, si a yii heɓiima, e Seerelaaɓe ɗi toon, Jolfuɓe ɗi toon, Nooninkooɓe ɗi toon, kono ko ɗoon Fulɓe keɓi dula biyeteeɗo Jolof. Fuuta ko leydi Jalunkooɓe, Fulɓe Fuuta dartiima heen Jalunkooɓe e Maninkaaɓe, haa keɓi dula biyeteeɗo Fuuta. Enen kadi ngetoɗen ɗo. Ɓe mbii ɗum ko jawɗe amen ɗe pewjantaano. Si fetel fettii ɗo, a nayi ɗi caako, ɓe ñaama omen, minen min keddoda e baasal. Nde wonnoo hay taƴa laaci e alaa ko ɗum wonde e feere. Ñande fof noddiɗaa minen ga, on ñande ga kapte. Mbo wii men awa, min noon, ko ceerno am hollimmi, mi foti fuɗɗo ligge ɗe. O wii ɗum, ko ndure njippinnoɗaa, wotata o naattinma he ella. Fulani ɓe joomaaɓe aynaaɓe ɓe mbii ɗum noon. Mbo wii ɗumen tenka ɗum, noddiɗaa en ɗum jooka fof en kaɓa ga. Mbo wii men awa, mi nodditta en, kono kala mbo wallaani har nde walla kam doggu. Mbo fuɗɗori ɗo Kansonko. Kansonko. Kañ Alfa mo. Mbo liggii noon kala saare nde nanɗaa e nder Fuladu nde inniraaka jooma o, kay fuyno. Ceɗɗo jooɗinoo ɗum. Comme ça, hokku exemple seeɗa ɗen ca'e. Ɗen ce'e. Koñaari, Jumaana, Fulñatta, Gombantan, Jaanaabo, Soosutu. Mi faami jooni ɗen ca'e wi'aaka saare kaari. Saare kaari, wi'aaka saare Demba, wi'aaka saare Samba, ko saare ko innde dana, nganndaa ko ceɗɗo. Nganndaa ko ceɗɗo jooɗi noon. Mbo lanci ɗen haa naato e Fad, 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 fad.